Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde e moon oɗo subaka alhamisa hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna o foof hawɗo mbora so wawa hollude en caggal jaam duumo e leydi meɗen no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde e banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo mo Dara Haleyɓe mi salmitimama mi salminima e subaka alkamisa moƴƴo malaɗo o sikki ala en mbiya allahumma amin e duwuji ma no kewɗen wiide machallah yo duwaw hawre amina saabu ene sohla tigui e oɗo saaha mo gonɗen saaha boros covid 19 kono kadi e saaha jiiɓore Aissata vraiment leydi ndi ne sohli ɗum no fewi oɗo saaha Sénégal mo ganduɗa ko Sénégal gandiranoɗo jaam gandiraɗo teddugal ɗum noon so tawi jaam ñagama yo arti muɗum ina foti wonde saabu vraiment jiiɓiɓe no fewi sikki ala ko salminde bandiraɓe ganduɗa inana jogui coftal e kala subaka huccidde men tawi ɓe cuuɓi ko Ayaw Pindi TV plateau muɗum subaka woni ko wiyete ha joni e roɓindo jayndeji wadde ɗen mbiyaɓe bisimilla ko adi keɗen mbiyaɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuuri tengtude hande Aissata ene wayno ɓuuri tengtude ko kabaru goto mo ganduɗa ko alhaali Adji Sarr Ousmane Sonko on Adji Sarr ne wayno hanki huccidiri e jayndiyankoɓe gam haalde sifa eɗen gandi gila gueɗɗe mbaɗi ha ɗo o haalani ko wiyete koye public noon hanki haala makko jayndeji kewɗi e natal makko ne wayno dawri ɗum e oɗo subaka hande Aissata jaynde enquête udditidama kono tigui nden noon jaynde wi ko tuumamu e viol mbo tuumi gardiɗo landa Pastef o woni Ousmane Sonko ɓe mbi ko Adji Sarr de ne wayno loowi Ousmane Sonko ha heewi teppa kono ɗum noon sen defte ko guɗi makko no jaynde windiri o wi ko Ousmane Sonko meeɗi wiide mo so tawi kay ɓe jindiri no gila law on ɗon ma resmo ɗum ko konngol gongol ngol haali kono kadi o wi Ousmane Sonko ne haalannomo kala caɗele muɗum ne wayno jogdino e suddiɓe muɗum kono ɗum ko kadi o arti wiide wonde kanko de omo jogui ha joni o faadi ko hawo heeɓi ɗin ɗon preuve aji ganduɗa kay ine timmi no fewi koye on tuma noon o felliti ne wayno wadde e plainte fewde mo ganduɗa ko Ousmane Sonko e on tuma noon ɓe mbi ko kanko Adji Sarr o wondi wonde o meeɗani tigui yidirde e hooreje leydi ndi Macky Sall no won hen mbiri ha tengti on ɗon Ousmane Sonko jayde l'observateur ko wi nden ɗon jayde ne wayno koye hen arti ɓe mbi ko tuumamu e gueɗe viol wonde kay fewde on gardiɗo landa Pastef o ɓe mbi ko mo ganduɗa ko Adji Sarr ne wayno de irti ko ganduɗa ko woni ko irino ɗum ɗon noon ko wiide wonde on ɗon masseuse de haali foof eko yewiti e caɗele ɗe ganduɗa lombima hakkude makko Ousmane Sonko ha tengti ɗo wi on ɗon de ne wayno ɓe gondi laabi limtinɗi kono de ɓeeto ene tawe e nder nden ɗon jayde e hello muɗum arwanigo eko yewiti kay e pa walla mbiyen e natal mo ganduɗa ko Adji Sarr ɓe mbi de ina wayno ko déclaration mo ganduɗa kay ina waɗi ko wiyete ko hono dawe tati ɗen dawe tati noon haqqilanteɓe to banggue woni gueɗe innamade ina kay kala hen ɓe kolliti wonde ɗum ɗon noon ina wayno ha joni e gueɗe ɗe kala ɓe garti ko yewti ko ha joni e ƴettugol makko konngol to banggue public kanko Adji Sarr ɓe gaari eko yewti ko e yesso makko walla e mbadi makko tigui rigui wonde omo ganduɗa ko Adji Sarr ɗum woni ngal natal ngal ɓe kutri han jayde quotidien le quotidien nden ɗon jayde arti on ala haali Sud Beauté ɓe mbi tan ko Adji Sarr oɗo saaha hande de murnitima ha laaɓi yidde wiide kala kay ko somino e nder makko oɗo saaha koye lombino hakkude makko Ousmane Sonko ne wayno de o murti ɗum ha laaɓi o wi noon so tawi ko wi ko wodani yo Ousmane Sonko yaltu ne wayno o salligino ha laaɓa faw junggo mum e deftere kamila wonda wata wiye ɓe meeɗani wondude hay saaha goto e on tuma noon so on wi noon ne wayno mo wiya o yitta walla mbiyen o waɗaya o tirtoya on ɗon plainte no woni hen mbirata e on tuma noon o arti e wiide on ɗon kala e saaha ina haalannomo kono kadi yimɓe wiyoɓe wonde gueɗe ɗe ko ɗum complot ne wayno ɗum ɗon wona complot hay saaha goto saabu ko wiyete ko kala ɗum ɗon wodani e dow makko kono ɗum ko noon o arti ko yewti ha joni e to banggue no wiri ni so tawi o andino so windi on ɗon plainte walla so porti plainte feede Ousmane Sonko ne wayno gueɗe ɗe ma yetto ha ɗo ma saabu jobogol pitali kono kadi ma jibin jiiɓor leydi ndi ne wayno o watta mo heddo walla ni mbiyen ne wayno maw gardu on ɗon nden on tampere nde o jogui oɗo saaha kono kadi o ñaguima nde Sénégal naaɓe jafotoma caggal nde on tana kala waɗi jayde Walf Quotidien nden ɗon jayde ne wayno arti on ɗon haali nde wi tan ko mo ganduɗa ko Adji Sarr de ne wayno o fuusi on ɗon glace woni tan ɗum ɗon ko formuno o saaha hande o sayni ɗum o wi tan noon oɗo saaha komo noddi Ousmane Sonko yo faw junggo muɗum e deftere kamil wonda wata wiya ɓe meeɗano wondude hay saaha goto ɗum ko gueɗel gardinal nguel goɗɗum ɗum o wi ene wayno tan de oɗo saaha hande mbo kalaten ko yimɓe mbiyata ko wonde o meeɗi yidirde e Macky Sall ɗum ne kadi o wondi o wati ɗum ɗon meeɗano wonde o yiyata Macky Sall koye télé tene kadi o
yani ko ummi e muɗum jayde critique nden ɗon jayde arti on ɗon fannu ndiwi tan de ko Ousmane Sonko e ala e omo ganduɗa ko Adji Sarr de wukkiti konguɗi kono de o diwi haalde koye gueɗe so wiide kay Ousmane Sonko ni koko waɗimo reedu ko noon tigui kanko omo ganduɗa ko Adji Sarr wi e yesso caméra ji hanki ɗo huccitno e on ɗon conférence de presse Vox Populi ko wi nden ɗon jayde arti e seppoji ɗi ganduɗa ɗi ina kay juɓɓinanoɗo e leydi meɗen Sénégal ngol lawol noon ko wonɓe pouvoir puɗɗi sudde hen konguɗi ina hen Lat Diop gardiɗo ko yewti ko e nde gollorde witende LONASE o holliti wonde de rentinde oɗo mouvement biteɗo M2D o wi tan so tawi ɓen ɗon mbi ma mbat ko wiyete deuxiéme vague kamɓe pouvoir aɓe keeɓi gam ne wayno huccidde on ɗon deuxiéme vague e wiide maɓe noon ɓe gaccata hay hunde yimɓe bonɓe ina bonna leydi Sénégal kamɓe koɓe dariɓe kamɓe wonande to banggue APR kono kadi o arti e wiide wonde so tawi neɗɗo joguima caɗele to banggue ñawore ko mbawɗa wonde kala alay saago notoyoɗa ñawore nde so wona ɗum so tawi kala portaɗo plainte notoyta ko ene wayno yo hono nokkuji ñawiri ɗi guddi ɗin koko guuɗi Lat Diop gonɗo e nder lande biteɗo APR jayde Libération nden ɗon waɗi ko natal mo ganduɗa ko Serigne Mountakha Mbacké kam ardi lawol muridde nde oɗo saaha ɓen ɗon e garti koko yewti ko e yidde makko ndewo walla mbiyen masalaha mo wonno dogde hakkude opposition et pouvoir ɓe mbiɗi o saaha yidde makko nde woni koye latade saabu faya ko yewti liberté collective wonande ɓe ganduɗa ko jagganoɓe ko yewti alhaali Ousmane Sonko eɓe kolliti noon wonde caggal nde o itti ko tolni 50 millions e copreji CFA gam rokkude ɓesguji ɗi ganduɗa ɗi kay ko loriɓe ko yewti ɗin fitinaji e o tuma noon ne wayno faya koye gaccitgol Guy Marius Sagna Assane Diouf Clédor Sène Birame Souleymane Diop Abbas Fall e sappo e jeenayyi woɗɓe tawi ko tumaɓe e gueɗe bonande kam e seppoji wonande e ko yewti e fannoɗe ɗon noon maɓe keɗe ñande altini e talata paaɗo non noon ɓe mbi tan faya ko liberté provisoire woni ɓe gacce e happude tawi no rewɗa ɗon ko kanko mo ganduɗa ko khalife général des mourides jayde gendire Le Soleil nden ɗon yilloyi ko toon to galle lamorgo ngo e ko yewti e batu jagorɗe juɓɓinnoɗo hanki ɓe mbi tan de ko dépense publique oɗo saaha hande laamu ngu de ina kay dartori ha joni ne wayno jokkude wadde ko wino ko woni tan ustude dépense uji ɗiɓe kollitti wonde noon ɗon de saabima ñalawma hande o guila ɗum usta ko tolni e 50 milliards copreji CFA ɗum koto banggue appel aji téléphone kono kadi autoji mabɓe woni carburant e ko nandi hen caggal nde laamu ngu usti ɗum oɗo saaha hande saabima haaɓe dañi gartam tolniɗam e 49 million pawɗi seeɗa ɗum ɗon noon ɓe garti ha joni ko yewti e darde maw leydi ndi ko haalno ko wiide wonde kay ina waɗa ko wiyete ko politique de la jeunesse woni wallude sukaɓe golle ina yaari yeeso no fewi kono kadi ne faɗa ma ɗum huftidin e mayirɗe nde hitande 2021 kono ɗum e nder on ɗon batu jagorde kanko maw leydi ndi o arti e retourde teɗugal mo ganduɗa ko Amadou Mokhtar Mbow dañowo duuɓi temedere ko ɓoyta ko mo ñagontoɗen gurdam juɗɗam goɗɗum ko ara hen ɓe mbi ko Thione Seck nde wayno de waɗama ko wiyete ko hono commandeur de l'ordre national du Lion ɗum ɗon noon nde ganduɗa ko woni koye fannu titre posthume woni o waɗama décoré hanki tawi waɗima ɗum ko kanko hoore leydi ndi Macky Sall jayde Stade uddata dama hono no kala subaka jayde Aissata oɗo subaka hande ari koko yewti ko éliminatoire coupe d'Afrique des nations de football kanɗo wadde toon to leydi Cameroun 5e et 6e journée ne wayno sappo e ɗiɗi mbaɗoɗi mbaɗama convoqué toon to leydi France gam arde ɗo e leydi men Sénégal kono de ɓe kolliti wonde ligue française to banggue professionnel Salim accide jour uji leydi ndi tawi ko sappo e ɗiɗi mbaɗoɗi woni toon Idrissa Gana Gueye wondi muɗum ene gasa mbasa notade ko yewti ko e gonɗon no noddado yen tum noon kanko Aliou Cissé o waɗi publié ko tolni e nogas e jeegom liste tawi nogas e jeegom joueur e on ɗon liste poɗɗo kay hiwodirde e dowla Congo kam e soit tuni e on tuma noon ɓe kabri wonde won hesɓe jiyaɓe hen ko wayno Abdou Diallo kono kadi woɗɓe ganduɗa ɓe ko kay tawateɓe e ko yewti e fanno ina hen Mbaye Diagne biɗo kay ene jogui weltare artude kippuguinde jimbo leydi Sénégal ɗin konguɗi jaaji ne tawe e hello ganduɗa ngo ko jeeɗiɗi e nde jandi witede e stade quotidien ne wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongude e kelle gadane oɗo subaka Aissata Ndiaye mande o jogori dardude e équipe mo ganduɗa tan hankkadi ma ande o 12 kam oɗo 11 taw ko 11 walla o 11 kam en tout cas ko ɗum ronka Aissata par ce que kina tolno hande duuɓi jeegom presque eɗen mbawi wiide chaque publication aɗa yiya koye kese kadi et ce qui est normal par ce que le Sénégal ko équipe mo ganduɗa kewɗo jour uji donc c'est vrai noon ene wawi wiyede e jogade 11 muɗum type tawi ala blessure uji walla des carton rouge walla eko nandi hen ɗum ɗon ne wawno kam andere directement kono ɗum ronka mais to banggue publication ko yite ne yahane arta ko ɗum ɗon
ko équipe kewɗo jour uji heewi dañde ɗum kadi jour uji ganduɗa ɗi ene jogui performance kadi kala e sahaaji jour uji ne peeña donc ɗum hawnaki to banggue liste o kono hawni kay koko mbiɗa ko to banggue dañde 11 type mo ganduɗa ene andano e kitali ɓenduɗo woni 2002 noon tigui Amadou Moussa wadde gareten ko eɓɓore mumen wonde udditen banggal ɗum ko ganduɗa kañum woni kabaruji caggal leydi walla mbiyen caggal leydi jeeheten no alhamisa foof hande noon Amadou koko ganduɗa yete yane dow Tanzanie naaɓe woni tan gardiɗo leydi moɓɓe kañum notoyi joomum ina wiye John Magufuli kanko noon wiya ko probléme cardiaque nawimo ɗum ɗon noon caggal nde ganduɗa o jooɗima semaine aji ɗiɗi ɗiɓe pawanimo hitere hewɓe noon ne jinno andude ko woni dow mum ha ɗo wattidi notoyade joomum ko kanko ɗo jotti e yeeso leydi ndi walla mbiyane hoore leydi ndi koye lewru octobre oɗo ɓennuɗo 2020 ɗum ɗon noon ne wawi wiyede Amadou ɓooyani saabu ko deuxiéme mandat makko o wonno ɗo joni wadde brigué on deuxiéme mandat noon aɓeni joƴƴinirimo ɗum e hoore leydi ndi mbeɗen mbawi wiide nogas foof 94 ɗi ko kanko gotanno Amadou Moussa ko noon tigui Aissata on ɗon nouvelle walla mbiyen on ɗon kabaru yani ko hanki sanga 18 heures ko cukko hoorejo leydi ndi e hoore muɗum on ɗon sakti on kabaru hare nden noon a haali joni joni ene wayno tawi ɓe leydi ndi jooɗima ko tolne jonte limtinde tawi nanani hoorejo leydi muɗum binoɗe ne wonde caɗele ko witi koye banggue hono cellal balli guila nden noon opposant ji kañumen kam ina joguino kulhuli saabu deƴƴere laamu ngu juuti e on tuma noon ɓe jalti limtinde to banggue réseaux sociaux wiide wonde aɓe jiiɗi andude on hoore leydi mo ganduɗa biyaɗo sellani hol fannu rafi mo wondi o saaha saabu eɗen gandi koye saaha covid gonɗen kono kadi gardiɗo leydi so jooɗima jonte limtiɗe ne wayno sellani leydi ene laaƴa poɗɗo ɗum o andaka to woni ne foti waɗede hono communiqué woni publié ande exactement ko oɗo nokku o woni ko ɗum wonno probléme o ɓe gandano ko hol hôpital mo woni hol clinique mo woni beele ko nder leydi ndi walla ala ɓe gandano exactement aussi hol rafi keɓɗomo kono caggal muɗum ko heure uji seeɗa fawti hen caggal nde kabaru sakta ɗum woni ko John Magufuli hawri e ladial ko hanki sanga 18 heures toon to nokku biteɗo Dar es Salaam woni lamorgo ngo e on tuma noon eɗen mbawi wiide ko hunde ganduɗa nde ine heewi yiyede e Afrique Aissata leyɗele ɗe ganduɗa ɗe démocratie o yaran noon no fewi so tawi woodi ko heeɓi hoore leydi ndi ɓe jaɓata haalde wadde publié par ce que ɓe mbiyata ko nden opposant ɗi ne mbawi wadde profité manam ne mbawi dañorde hen fartange mbaɗa ko jiiɗi ko foof e on tuma noon mbawa heblade kono noon mbi sikki neɗɗo ko neɗɗo tan ha tengte hoore leydi kadi aussi so tawi dañi probléme ene moƴƴi ɓesguji ɗi ganda ɗum so tawi ko ñawɗo ko sabba naggam o wondi yimɓeɓe ganda so tawi kadi aussi koye leydi ndi o woni yimɓeɓe ganda hoto woni en tout cas ɗum ne fonno hen wonde kono noon malheureusement certaine leyɗele Afrique ne wayno kañumen jaran toon no wawi wonde fof kam kanko John Magufuli no mbiɗa ni waare pouvoir ko 2015 waɗa réélire woni subta e hitande mayde 2020 e nder temedere kala capanɗe jeetati ɗum ɗon noon eɗen mbawide ko ɗum basal mawgal saabu so tawi leydi wasi hooreji leydi ko ɗum basal mawgal ha tengti e cubtaɗo tawi e nder temedere kala no mbiɗen ni capanɗe jeetati e nayyi neɗɗo subtima ɗum donc firti ko ɗum basal mawgal saabu ko ɗaminare mawde ɓe joguinoma e oɗo deuxiéme mandat noon tigui Amadou Moussa o yaari koye duuɓi capanɗe jeetati e nayyi ko noon de duuɓi capanɗe jeegom e goho duuɓi capanɗe jeegom e goho wadde ko wiide tan yo Allah yurmo yaafoma Amadou Moussa ko mbiɗa joni joni ko saabu ene ƴewtinda e Afrique de leyɗele ganduɗa yete saabu Afrique kam ine anda démocratie ine laaƴa hen ine dañi probléme no fewi e ngal ɗon banggal so neɗɗo yiyani gardiɗo leydi muɗum ene jogui droit andude hoto gardiɗo leydi mum woni saabu ko way noon koko foti waɗede communiqué so ɗanniɗo so jaltuɗo leydi ndi saabu rafi ko rafi tan Amadou Moussa te ko neɗɗo heɓata rafi yanata jamti yanata koye neɗɗo te neɗɗo ko Allah windi ɗum windini ɗum rafiji poddi yande mum kono kadi totti ɗum leɗɗe ganduɗa so yari ɗum ma kadi ruttitoye santé muɗum kono kala kadi jogorɗo rewde hen kadi ɗum ɗon ko Allah tan andi joni namdal Amadou Moussa namdal min kam namdalam woni beele président o ko hanki sanki saabu yete ko ɓuuri hen yete hawnade woni ma jooɗi ha namdi kewi ha yimɓeɓe jiiɗi andude holto président woni nde ɓe mbaɗi communiqué ɓe mbi o wasi fittandu makko beele ko hanki o wasi fittandu makko beele to no wasi fittandu
ndu ko beele wona toon ɗum ɗon ne ko Allah tan andi e kamɓe ganduɗa aɓe gonde makko ɓe ko way noon ne fotani suuɗede ha joni Amadou Moussa ko mbimami ko tan ko droit neɗɗo o mo ganduɗa aɗa woni nder leydi ko droit maɗa andude gardiɗo leydi ma saabu hande ko kañum woni fofo ma e kañum woni hoorejo leydi ndi kala ko heeɓi ɗum ina foti andede ƴette mesure aji guila ko wayni arani saabu so neɗɗo woni indisponibilité hande Amadou Moussa ina foti goɗɗo jooɗade waɗa ko waɗanno ko ha Allah hokka ɗum jaam arta aɗa andi Aissata namdal ma ngal ne waɗi fayida sen jañima hen yajat kono noon e raɓɓikina tan aɗa andi enen ga e Afrique probléme o woni ko saktude rafi président ɗum ɗon no wayno ɓe jagguira ko ɗum crime wonande wonɓe pouvoir te ɗum ɗon wona noon no président yiiɗi andirde ko yahata ko e leydi mum ko noon ɓiɓɓe leydi ndi jiiɗi andirde exactement holko président ma wondi to banggue cellal e to banggue gueɗe mbayɗe noon oɗo John Magufuli sa daari kene tolno e duuɓi sappo mo haaɓa ko wiyete ko rafi ɓerde woni ko mbiyata cardiaque guila nden noon eɗen gandi won leyɗele wonanno to banggue démocratie mawɗo ene jarana jomum so natti wawde ƴetta ko fawno e dow mum ko wiye wonde mi natti wawde mi lomtina walla élection ngaji anticipé juɓɓine kono malheureusement ɗo e Afrique en meeɗa yiide ko way noon saabu sen dokki yeeru toon to Gabon haɗo kalten ɗo en jii président jooɗiɗo e Fouta e Roland en jiino Algérie mo ganduɗa ko Abdoul Aziz Bouteflika koye Fouta e Roland ne wayno ittira hono noon manam nde ɗon jappere kono kadi ɗum ɗon eɗen gandi ko hunde hawde ene heewi e nder Afrique président ji kewɗi ene ɗo ene wayno gona selluɓe pour ni mbaɗa campagne en jii won président ɗi ganduɗa mbaɗa réélire pour mbaɗa campagne e deuxiéme munen mala troisiéme mala quatriéme munen mandat ɗum ɗon ne wayno weeɓani hay haala munen ne wayno sellano e saahaɓe eyi manam e yeeso micro donc mbiɗa sikki neɗɗo suɓirtino ko mbawko muɗum kono so tawi a natti wawde to ko manam ko rafi cellal hanma andu ko rafi cellal hanma e on saaha jebbiloɗa gaccita jappere nde leydi ndi wawa yarude yeeso saabu woɗɓe nan ɗon daari ene celli ene mbawi ene gandi mbawa jokkude ɗum en tout cas ko heddi ko noon ko namdiɗa ko wiide wonde beele jomum ko hanki maayi walla ko ñanden maayi en tout cas guila jeegom lewru ndu ɓe mbi wonde guila nden o mona e centre o pour safrade kono Afrique eɗen gowti ɗum neɗɗo no maayi ko toon ne balɗe tati balɗe nayyi tawi ko neɗɗo mawɗo oɗo saaha mbaɗa préparé holno ɓe mbaɗirta on discours pour faade ɓesguji ɗi ɗum ɗon ne yiyama ɗo ko heewi ko ɗum woni namdal ngal malheureusement en keɓatani jabol hannde noon tigui Amadou Moussa koye ɗin konngudi guddirten roɓɓindu jayndeli meɗen ko rokkude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debay sata diaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗeno e banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiaté wondude e Amadou Touré